C'est terminé. Oɗo ko ko min wolta ñande ɓe kon. Oɗo, c'est fini pour lui. Wonduɓe makko ɓen kadi, c'est terminé pour eux. Ken haray Allah walli en, enen jama Lagine on, soori ɓen fop. Hande ɓe fop ɓe jogondiri, ɓe faamondiri. Fii honɗum? Ɓe ndaari, ɓe tawi oɗo ɗen, o moƴƴana leydi ndin. Oɗo ɗen, c'est-à-dire, si tawi hawri o continue ɗo, ɗum ɗo ɗen haray vraiment, hande kadi haray en perdi leydi men ndin. On yii yimama ɗo Simandu, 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 ha en hewti élection ji. On fop, fop Allah addi kadi, fop holli fof kadi ko fenande. Ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe jonni yimɓe étranger ɓe, ɓe ari, ɓe jooɗike, ɓe yimani en, la Guinée, c'est une paradis, la Guinée, c'est une, donc voilà. La Guinée, c'est un paradis. Voilà maintenant, honto Guinée fewndi. Hanki fop yii Conakry, ville morte. Respecté, jama on respecti les mots d'ordre. Wallahi, ville morte ɓe waɗi. Ça m'a vraiment plu. Haray noon miɗo weltano on kere kere. C'est-à-dire ko on anndu, kadi jooɗagol ɗo inna ko waɗugol message tum pot. Non, non, non. Parce que meɗen anndi ko ɗum ɗon nafata jama men on, ko ɗum ɗon nafata leydi men ndin. L'intérêt général. On tigi jonnama ɗo kat kat wala. Kañum kadi si tawi hawri hara ƴettuno geɓal mum ngal, kañum kadi inna joni, kañum kadi ko geɓal mum ngal. Inna kadi ƴetta yaha tawta ɓe ton ɗen. Ko honɗum ɗum nafata en? Honɗum ɗum nafata en? Donc, awa haray woɓɓe, ko andirton mi inni on, min on hari mi huli, woɓɓe fii men tawtayaali ɓe, woɓɓe hari watti men menen huɗaaɓe. Wo menen ɓay ko men huɗaaɓe, men jooɗo ɗon, ɓay menen men reena hay Sellu Dalen dogiino, menen meɗen jooɗi ɗo, meɗen inna menen men tawta. E jooni fii a salike ñaamude ngeenaari ko a huɗaaɗo. On anndi hari min mi huli fii Lagine on. Wallahi hari min mi huli jama on de. Kono non min hallan felliti non de kadi wondema ko ɓe jiiɓi ɗon ko fof ɓe yaray koy. Ɗum non non mi meeɗa heɓde dutte mum. Kala ko ɓe waɗi ɗon kon ɓe yaray. Hande Usuf Alima winoɗo Bambay. Bambay, Mamadi Doumbouya, ya ha ko pale. O men bamboto mo, men sekkoto mo, men lunnoto mo, men, he, no, Allahu Akbar. En jogi ko sifo ɗen. Usuf Alima, joni so bambi Doumbouya ko berɗe sutinirta mo. Parce que hande kadi fof no andi na ko pale. Oɗo ɗen hiwɗo mo, no andi ko gasu ɗum. Ko mo ala hay fus ko nder hoore, hiyata oɗo, inna oɗo ɗen no suti laamago Lagine. O meeɗata laamade Lagine. O meeɗa laamade Lagine. Ko jooɗori Lagine kon fop, ko braquage. Ko hitaande ma manku ɗum seeɗa, Mamadi Doumbouya waawi laamade Lagine. Honɗum o laamorno ɗum? Ko parce que ari mo nantondiri ɗon e force vive on. Mi inni on sans force vive, goɗɗo laamata ko Lagine. Ɗum ɗon non ina kanko tun dey. Mo nantondira e force vive on. Min yeeti on, o wonata légitime Lagine. Ɗum ɗon non, jama on non ko prêt, menen ko men prêt. Hina wigol wondema meɗen happi ɗum ɗo hitaande ma duuɓi ɗiɗi dey, ma duuɓi tati, ma duuɓi nayi. Menen men happa. Menen ko men inni ko han goonga ñiiɓa Lagine. Ko han Lagine heɓa un état de droit. Le combat là, on va le mener. Inchallahu Rabbi le kadi en foolay. Awa ko yon andu, ko mo be moɗon yo respectu mot d'ordre ji ɗin. Fewndo ɗo moytagol moƴƴa saare Conakry ndin. Moyte très bien. Kala jentitotoɗo message ji ɗin yo moyto ko wiyete Conakry fewndo ɗo. Ko woni wo ko woni no e feƴƴude ɗo. On andi ñanden sonfoniya goɗɗo anda ko jelo maayi ɗon. On andi ɓe inni tun ko nayi. On andi goɗɗo anda ko jelo maayi ɗon. Awa kono tawiri ha joni goto anda ko jelo maayi zéro kori. Awa ko ɗum men innirta wonde ma wattane hila moƴƴa. Onon wiyaynoɓe joni ɓay kon ɓiɓɓe worɓe jooɗe ton ɗen, jooɗe France ton ma Amérique ton ɗen e wigol wondema joni hunde kaari waɗe. Men inni on Mamadi Doumbouya ɓe ukkodiri ɓen. Ina lumboɓe frontière de ara tawa mo ko wonduɓe makko ton. On inni wondema onon ko ma tun ɗuma, na fi Allah, na yurmede ittata oɗo ma, na haala ko haala ton ko réseau menen meɗen andi, min yeetike on. Ko finkaari o laamori, ko finkaari ittata mo. Mais ko honɗum inna, c'est-à-dire il faut le dégager. Onon wonɓe wiide, ko honɗum haɗi, comment dirais-je, opposition o fof no fanki, fof dogino, fof ko honɗum opposition waɗi? On nanano ko meeting, Paris, ko honɗum, président Cellou Dalein tigi ni? O, on n'a rien à faire si c'est pas le dégager. Ko il va dégager. Ɓe kere ko kamɓe jeyi la Guinée. Kere la Guinée appartient au CNRD. Ɓe arali ɓe tawi la Guinée. Onon hiɗon sikkude force vive on jooɗoto, mottindira juuɗe mum, inna jooni kamɓe ɓe waɗi ko ɓe faala. Non, non, non. Leydi ndin ko hawtaandi. Wonɓe ton ɓen fof kadi sooriiɓe ɓen. No woodi ton sooriiɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ni ɓen ɗon. Gila nde mo Mamadi Doumbouya yalti e laawol ngol, ɓe tawtaa mo. Non, il faut anndon ɗum. Ɓen kadi ko Guinéen ɓe. Seede mum, jooni hino ɗo. Wonno no gasa, Allah walla en, hara neeɓaali. Wonno Allah walla en, hara neeɓaali. Parce que kanko on, kanko on Doumbouya, o ɗo. Mi jippini ɗo photo makko, ndaare mo très bien. Mo mari gite wala ɗaanorde. O ɗo, kanko tigi mo, anndi leydi ndin no braka, kanko tigi e hoore makko mo ƴetta en otage. Ko ɗum ɗo woni buy annda kadi. Mo ƴetta en otage, o suusata yiltaade. On yaali on neɗɗo ko dari no ama. Mimi on aynat, c'est-à-dire, o ɗo ɗen. Hay duuɓi makko ɗin, c'est-à-dire a sikkay wondema 20 ans ɓeydike e mum. O mo fof annduno, fewndo wonduno e Alpha Condé, fewndo darotono, hara mo ɗumanno fof no weltani mo, darnde makko nden e physique makko on fof no weltori. Hannde ndaare Doumbouya. Sa yii mo ko dari, an tigi ɗa reeni ɗum ɗo ɗen, hay gooto faalaaka. Gooto faalaaka. Hombo ƴettata sifa o lammina leydi? Awa musidɓe an, jam e kisiye. Wallahi, welo welo, moolanaango. On fof mooɗon on jarnaama. Haray ko ni, wata gooto hawju. Ko Allah windi kon gooto martinta hay virgule e mum. Ɗum ɗon laatoto Lagine. Jogitoɗen hoore men, annden ko faalaɗen, waɗen sifa ko Jagine waɗi hanki kon. Le 28 décembre on woni ñalaande maanditeteende. Inchallahu Rabbi, territoire Guinée on fop, sendite message ji ɗin. Jama on yo jogito hoore mum, ɓurta tabitude e goonga. Wonta ta fenaande abada. Inchallahu Rabbi en foolay. Haray yo jam e kisiye wone meɗen.